ɗum ɗo ko ɗum aadi e nder Madina Gounass. So tawi en tiroyi gila e garal Amadou Hampate Ba ɗo e nder Madina Gounass, wona dental fof dañi ɗum, wona wuro fof dañi ɗum. Hawnodemo e ceerno Ahmadou Baro wiidamo yiɗo Pulaar jangge, ha on waɗi ballo makko ceerno Alaji Mamadou Saydou radiallahu taala anhu mo ngannduɗen ko ballo leñol kadi ko faabo leñol. Ndewnitegel no wawno waade fof ha yoga e mawɓe dental ngal jangi e makko, kono ko adi ɗum e on ɗon saaha ceerno yamiranomo wi ha yonta. Nde yontoyi ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko mettande tan mbatte en gandi saaha o yaajani. Nden woni ceerno hesitini wi mi yamiri caggal hande mi dañi ko jangete, mi dañi janggoɓe. Ɗo wonko jiɗɗen haalde e konngol jeyngol ɓame on dañi. Ɓame on dañi so haalama wiyete ko 1962. Kaɗo haalata ceerno Mamadou Saydou haaldi Amadou Hampate Ba ko 62. Oɗo mo ngannduɗa ko kañum feran en gonɗo laawol to banggue jangde Pulaar hokki hen yimɓe e tuunoɗo ɗum ceerno Mamadou Jalal Dine Ba o yi aduna ko 1962. Wadde hewɓe eɓe mbaɗi 62 64 jakkuɗon. Wadde ɓame on dañi oɗo wonko ɗum ari. Ceerno Mamadou Jalal Dine woni tuunorgal, kono kadi woni teran en laabi moƴƴere ha en fof hande kala mo janngani Pulaar, mo janngani Qur'an jimi wiide ene itta jangol muɗum to banggue humam binnagal taw renɗum koye ngal ɗo demgal nde e neeni wat. So tawi kadi ɗiɗɗima caggal to banggue taare, garal Mamadou Moukoudou Samba jogɗo e Madina Gounass wona wuro fof dañi ɗum, wona dental fof dañi ɗum. Kono kadi ardemo ɗo o wona jannginowo Pulaar ha yoga hen jangga Pulaar. Gaga ɗum eɗen gandi ceerno Mamadou Jalal Dine en janggi Pulaar toon to Fass e ndewni toɗen e garal ɗo Mamadou Moukoudou Samba ɗum kadi woni hirjino ɗon e nder yimɓe makko to wiyata ha yo Pulaar naati Madina Gounass ɓe min dañi yamirore sellude kala mo jaɓani janggude Pulaar mami larbu ɗum ɓoggol sariya. Ɗum ɗo wona nokku fof dañi ɗum. Enen Madina Gounass naaɓe en dañi ɗeɗo jaale fof dañi ɗo ko wayno Yero Doro en goto fof kadi ari nder ngoɗo Madina Gounass seetti holko seetti wiide ngoɗo wuuro ko capital Pulaagu. Hol sababu ko tawde werto leydi fongondani, ko leñol gotol fuɗɗe koɗi ɗo, ko ceerno goto woni ɗo, kamɓe fof ko gotoɓe kadi. On kadi ari kadi haalata koye ɗemgal Pulaar, am wawno haalde arab, am wawno haalde ɗemɗe goɗɗe, kono holko addinimo suɓade ngal ɗo ɗemgal neniwal ko andude neɗɗo ene yawa dolde konngol e gueɗe ɗiɗi. Goo ɗemgal ngal muynuɗa, so tawi a haalnama hen ɓurata heɗidade, ɓurata yawde dolde ɗum. Ɗiɗi kadi walla ni hay kutorde sahaji to eɗen janggino holko saabi jangginoɓe kutoro hen sahaji kaaƴi to banggue hiisa ɓe mbaɗa gomuji ɓe pecca holko saabi ɗum ko gueɗe goɗɗe ɗe neɗɗo andi ɗe rewnude hen neɗɗo on ɓeydo yawde famde. Sen jiwi toon fof ha gasi jiɗɗen artude ko e jeeɗinago ngo coyniɗen. So tawi wiyama rendo wawa ɓamtade, so tawi worɓe ne jaaha ne goppi rewɓe, ɗo ko dartande poɗɗen wadde. Nden dartande hol sababu en ji hande Madina Gounass no wuuro ngo wayi yajde ni, so en pecci ko janggata ko fof en tawat ko rewɓe ko woni hen worɓe ko seeɗa. Holko waɗi holko adi dogen saaha luttude ɗo ko namdal ngal kala ɓiɗɗo Madina Gounass naaji fof namditade hoore mum. Saka noon enen worɓe jaltoɓe soccodiroɓe aduna ɓe holko paɗɗen e janggude ɗemgal ngal. Paɗɗen ko ha janggine ɗen walla paɗɗen ko ha mbawne ɗen janggen. Ceerno Mamadou Saydou wino mi dañi ko janggete, mi dañi janggoɓe. Wadde enen worɓe en jitti hen koye men ɓen ɗon janggoɓe ko rewɓe ɓe holko saabi en janggani. So wiyama hande duuɗe 9 e Abdoulaye Wolle Ndiaye waɗi financé to banggue ene jangga hay duɗal gotal ala hen gorko. Duɗal worɓe holko saabi ɗum ko haajuji ɗi dañi en ha donkuɗen janggude walla ala enen ko janggete ko ken dalɓe ɗum. Ɗo eɗen poti jeertade e ruttitade caggal. Ganden no wiira rendo wawa ɓamtade so tawi rewɓe goppama caggal, kono kadi rendo ni ngo jogori ko bomoyade so tawi ko rewɓe tan janggi worɓe janggani. Saabu ko an fonno halfude debbo maɗa, an fonno wiidemo rewɗo, so tawi ko kanko janggo jam wiyatama rewɗo sunnuma ɗum ga ɗum ɗo moƴƴi ɗum ɗo moƴƴani, holno ɗum ñawirte. Bandiraɓe mbatten hen hakkillaji, jaɓen janggen. Hanki Pulaar nde janggete noon e yimɓe janggino ɗum ko timmi e daari e tifti e jimɓe. Kono hande en giwi toon ceerno Mamadou Jalal Dine premier lawol se jii ceerno Diama Tidiane Ba khalifa tedduɗo jogade haaju e ndeɗo jangde. Eɗen gandi on ko waɗi ɗum ɗitude ngaalu muɗum wiya defteral diine ma winde ko famde wonɓe ngannduɗa ɗum ɗo ko ɗum ɗo tan wawi ɗum heɓɓitade. So wonano ɗum ɗo hewɓe hen koko mboma tan. Nden noon wona eɗen gandi ha eɗen ɓuuri rewɓe ɓe andude ha woni eɗen kisi en potani janggude ɗemgal ngal, ala ko enen poti ni janggude ɗemgal ngal. Saabu mi rutto kadi banggue goɗɗo, sa yalti wuuro ngo
wonande wonɓe ɗon to Afrique centrale e banggueji goɗɗi nde tawno neɗɗo mo janggani meccal ko ɓuuri hewde ko ɓadade ko neɗɗo o girboto ine gollira ko commerçant nguɗon julago noon alay saago binda alay saago kadi mbawa hiisa so tawi noon a wawani hen hay batte so tawi a yaltiɗo e ngoɗo Madina Gounass a yeehi e banggueji goɗɗi ha puɗɗittoɗo jangde neɗɗo o mo jangguinma jeygu kono kadi mo jangguinma bindol amo jangguinma hiisa beela a leltani a lelti wadde mbimi ko enen sukaɓe worɓe ɓe foti humƴande ndeɗo jangde ɗum noon ko erago mo mbanmi tuddude e min hooram ha yetti goɗɗo mbatten hen hakkillaji kadi so tawi en teskima hay meɗen wonde e nder réseaux sociaux walla ni hay yaltuɓe kamɓe fof hutorto ko bindol pular kala hen mo hutoraki bindol pular o ala ko wawi hutorade tawde ala ko jangguɗen ko ɗum ɗo en jaɓanama ɗum kadi ko yamirore ceerno kadi ko ɓamtirgal leñol meɗen mbaɗen feere mbatten hen hakkillaji koko jawen jangde nde so tawi en jawi ɗum gonɗon hen ko wumɓe majjuɓe ɓe ganduɗa hen ɗoweteɓe bindanam jangganam ɗuɗi noɗi cakkimi ñittam fiɗɗam hollam to ɓatanmi ɗum kay ɓurti kay nden noon mbatten hakkillaji hen enen sukaɓe worɓe ɓe goto meɗen foof hande nana hoɗi e téléphone enen fof en gonti jaydiyankoɓe aɗa yiiɗi habrude ala a yiyata bindol aɗa yiiɗi habrude ala kumpinɗa hen wat feere kam jiya hay soko bindol sa yi ko winda mbawa sernude Ba Mamadou Guissé eɗen jettamo e duuɓi jawtuɗi ndena mo yaltano volontaire o wiya kala jiɗɗo janggude no formulaire windirte so tawi ari aéroport uji he walla ari nokkuji goɗɗi o holla yimɓeɓe holno ɗum windirte ɗum woni sa ari hen janggo e jaam kisa hen so tawi wona ɗum wiyata ko windanam ɗo so tawi wondirama an joni aɗa joldi e yimɓe e nder vol o jettima ko alay saago mbaɗa remplir a wawade remplir ko ma ndewa e goɗɗo ha windanma te a yawta windade ɗum ete ɗum o hunde ɓurde famɗude nde gaga gueɗe meɗen nderndiri rewɓe kala koɓe mbawi tongoyde janggo jaam ko enen ɓuuri jogade ko tongene ha wiye muɗum nden noon mbatten hen hakkillaji enen sukaɓe worɓe ɓe eyyi mi raɓɓitinoɗo no yimre mi wayani noon ɗimon ni on mbayani noon goto foof kono gueno waɗi ɗum ni tan wayi kono guetoɗen e waccodirde garten laabi ɓurɗi fewde ɗi beele kisen jammo e jaam en mbino Madina Gounass wuro juuɗo mahimo e sunna rasul sintiane gando joom dariɗo nokku ndema e julago gonko laamol hokkulago wuro siraji guiye koolaɗo weeli jilliɗo metta joɗiɗo koɗɗo e mabbo ko malaɗo ndendi wali Allah labaɗo bayen fitirla diine jalluɗo tijjani yanko ngabul seydi ba gorko mo nere gando joom feere mumɓe kefiri e majjere garal ma ko piiɗi moƴƴere yero jeynaba dañi man wonde fulaɗum selɗi serti e hokkere beele wona ɗum woni ɗo hay machallah on jarama korogel ngel de e ko noon tigi koɗi fof en jettijano sagiji baro sabu mum mo sabuji fof goni e sabu mum sagiji baro sabu mum e dow tabu mum mo sabuji sagiji baro sabu mum e dow tabu mum mo sabuji tago fof goni e sabu mum so tabar waɗi sabu mum fof ɗum wawi sagiji en tabu mum sagike mo saɗa ko saɗɗaka tawi ala ko saɗi ɗum sagike mo saɗa ko saɗɗaka ala ko saɗi ɗum sagiji tiniɗo tafto tabo tagi tabo timmini tabo tagi aabi rokki makkille mbal narɗi tabo tagi tabo tabani tabo tabo tagi tabo haltini tabo tabo tagi tabo e nder tabo tagi tabo tafnani tabo tabo tagi tabo e nder tabo sabo e juure tabo e ɗon ɗo sagije tabo tabo wadde jettimoɓe nanga tan jettere en jetti Allah mo ala to ala ala to ala ko ala ala ko ala ko ala to ala ala ko kanko timmiti fof ko kanko tiimi ala ko woɗɗidirni ko ala ko famɗi suuɗi en jettimo rande nanga tan jettore sago en calmini goto kala to suuɗi e ɓerde men salmine weyto weyto ɗo en calminiri ɗumen ɗon en garay nde yimere nde jangol pular wiyata jarore jiɗba o wi ko jarore jiɗba jayen jiɗba o wi pulla dow pulla guittudungal mum ina walla ɓiɓɓe leñol ha jangga leydi e jangga nde jaada diine e pinal men jangga ɓerɗe kolle e allahu ɓe golliri sunna ɓurnaɗo ɓende e mecce kala jangga ɓende e ɓenni men ganda ko Mamadou Diallo woni ballo miijo e doole mo walla ɓiɓɓe leñol ha jangga kallaji ɓuran ɗomo holla docteur Oumar Dinaw jikkuji tawi e neɗɗo maho e leydi gotaɓe yiɗo tentina jinnaɗo debbo diggana joom galle debbo maɓɓe ko joom galle moftude wuuro Israel ɗumnoro ɓerdo joom galle duuɓi seeɗa o jeegal debbo gonɗo ko jeegaynade sonto malla Israel hoyto ɓen joom galle dewle bonɗe e ñawo yimɓinayi dewle ceeraji saka kesugo jiɗinande ɓiɓɓe takke e pasore ɓingel kala jettore gonɗo jikkuɗo yitede ko moƴƴere jikku woni kamɓe ko needi mahde meɗɗaɗum teddugal waɗe tuuteji hoolare waɗe soñiji hakkille waɗe koɗoji nangga maji ndi tiiɗo laaɓal waɗe teddir sinko mbaji ndi yoora jiiɗo fof dawa yeeɗa gollal yiɗal bañade gollal añata bañade gollal manata bañade jippani haade jette ko yettone Allah lillahi ɗum windogol pulaar ko fof wiiga ɓenɗo
defte ken hakkilan famɗinɓe gosiyaji wona jinne o waddiɗi ɗumno ɗum bajogal pular sabu alasan sowgal gaynako Allah jarama jaa pular wi yaade ha pooƴa ɓuuri welade ha mooƴe Allah jarama jarama mataw jogi en nokku jiɗi gawɗel konngol alsinno ko seeɗa sababu teskade o dari daɗa tinde e lengal ngal ha o takkino e nder meɗen commencé mbawi kuccuɗen bisimilla jibi dia moƴƴere Allah e maɗa assalamu aleykum bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi en jetti jinnaɓe men en jetti seeɗa men e seeɗa ɗum alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe wettade de wonno no fota wonno neɗɗo wawa haalirde minen jogui wettare hannde e nder oɗo ñalawma hannde no feewi e saabu darde ɓeɗo sukaɓe dariɓe wallude rendo e leegal e bandiraɓe en jetti Abou Mamadou jabbuwal pular e darde makko e leegal he e darde makko kadi e wuuro he kanko kadi e dendagal kadi wondiɓe makko nde ɓe ngari kanko e Mamma Penda Guelem e Amadou Saydou nde ɓe nammodiri pelide tende nde ɓe tenide mankani nde huɓɓande kadi suurkani ɓe darima e wallude renndo ngo e wallude enɗam maɓɓe e wallude ɗemgal maɓɓe alhamdulillahi rabbil alamina e ñalawma hannde gonaɗo o sen mbiɗine mbiyen ko fuɗɗi ɓooyani kono e nder ñalawma hannde o fodde ko heɓa hen ko neɗɗo wawa ɗum limtude e darde maɓɓe eyyi ɗum noon ko jetto tan femde e dendagal bandiraɓe fof e femde maɓɓe alhamdulillahi rabbil alamina kala ko jiiɗa noon ko ñawore Allah e fodore Allah e ko yettude tan ceerno men e seere makko nde wannoon ko woni ko e ko wona ko e ko wona ɗo fof ko barke Allah e barke makko e barke jinnaɓe e ɗum ɗon noon en mbawata yettude to haaɗi yettede ɗo kono en mbawi yettude tan fodde meɗen Abou Mamadou mbiɗen jarma kaaji jarore an e dendagal wallidiɓe ma ko adi fof mbiɗen jeeɓa gondigal mon gila fuɗɗi ɗon ha e ñalawma hannde min jiyani e caggal moɗon ñimodirde ma walla mallodirde ma walla ɗumnodirde nde wannoon haala ɓuran gata mo yiɗi ɓurde ko ɗiggi jingoɓe keewi ɓe fotani suuɗodirde nafde alhamdulillahi rabbil alamina an e Mamma e Amadou Saydou ne ngari ɗon wallude wona leegal ngal tan mballuɗon ala nde pinɗon nde pinirɗon ko ɗemɗe moon e farnorade leñol moon e farnorade ko woni ko ɗum noon fodde jettor mo min mbawi yettude on ko ñagade Allah tan nde Allah junnata balɗe moƴƴina battane min jetti on min jaari on ma jaafoɗon no feewi miɗen jiiɗi haalde kono min gona haaliyankoɓe kono noon kadi weltare nde no mawni amin ɗum noon ko Allah jogui jofti yo Allah yoɓɓon ko moƴƴi sabi on balli leñol ngol on balli enɗam ɗam on balli kadi ɗemgol ngal surtout ma noon e ñalawma hannde gonaɗo e to jooɗaɗo e nder hannde to kuɓɓuɗon ɗo nde ɗo foyre e nder leegal sifawu alhamdulillahi rabbil alamin on cuɓɓitiɗo dame kewɗe kono sikki ala kadi on guittiɗo majjere hewɗe kono sikki ala kadi on gaddiɗo famamuyo kewɗo nde wannoon neɗɗo so yiɗi hoore mum tan yiɗi leñol mum so neɗɗo yiɗi leñol mum yiɗi hoore muɗum e ɗum noon ko jettor femde moon e femde dendagal bandiraɓe arɓe notade e ɓe garani notade fof ñaganade Allah goto balɗe juɗe e battane moƴƴe assalamu aleykum rahmatullahi oɗon jaraholo jaa lisam suuɗinino so gabbuɗimi hen tan ma en mbawde nde fartanni mbawde suɗade e wawde suurade tawa eɗen kiisi e koño yimɓe eɗen kiisi e dendagal gueɗe kewɗe binoɗe onan nden tinnoɗen tan no feewi e banggue ɓornantede meɗen surtout noon enen sukaɓe ɓe kono noon tawituno kadi e banggue rewɓe kadi tinnoɗen hen no feewi e banggue ɓornantede ndi banggue woppude comci moɓoji ɗi e comci ciyoji ɓannuɗi fof tinnoɗen ndemtoɗen ɗi mbawen hisde e banggue kala Allah jarama jarama joni joni noon jiɗɗen nokkude konngol ko kaw Ousmane Touré nde wonno ko goto darini ɗo e leegal ngal kadi neɗɗo mantini kadi e nder leegal he eɗen mbiyam bisimilla makko e konngol makko towde e bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ko yiɗen hande ko moƴƴo men adi ɓe kaali ha tewti han kadi ko miiraɓe jiɗɗa uddiri
wa amma ko mbawɗen haalde hen kala mo Allah adde Madina yo andu ko diine o adi ɗum fof ewa tawde ceerno Amadou Yusuf non nen ɗo jooɗi adi komi Madina heccimin Madina jibinande Madina omo andi ɓiɗɗo debbo so heɓino duuɓi jeeɗi so tigaki fiyete duuɓi tati e ko ɗum wonno e Madina ɗum lasɗi Madina ewa hande noon sa yii ceerno haaɗi ha ene arta felgoji ɗi ko nderugal ngal e ceenuji won e jawe rew ɗum ɗo fof a wawa sel debbo goɗɗo ɗum kadi ceerno haɓde ha wi hankadi ene arta felgo ngo so arti felgo noon nafata ɗum sabu ɗo ko wuuro molorgo ko daɗirgo ɗo ko dundu hisirgo sa nani Dar Salam ko galle hisab ɗum woni Madina Gounass noon neɗɗo sa ari ɗo ma taw ɗo moƴƴere sa moƴƴi moƴƴere nde jagguma moƴƴima ɓeyɗa moƴƴude sa addi bonande moƴƴere nde jagguma yaltima dental ɗum wata neɗɗo jaggude sabu so neɗɗo yalti Madina ala ɗo fayi ɗum noon tawde Allah hokki en ko fote Abou Mamadou Ba ene mbawi ɗa eɓe nanana kadi eɓe mbawi kadi Allah rokkiɓe woni kadi ɓe barna debbo e gorko suka e mawɗo kala baawo sa janngani Qur'ana e dinama jangginani mo Qur'ana ngal humam dinaka tan Allah yattinigal ceerno Jalal ene mbaɗa hen ko mbawi ko Abou Mamadou Ba mbaɗa hen ko mbawi koto neɗɗo an arde janngude ha kanko ne so yii inde makko taw ɗum wawa heɗin beele kam Madina Gounass ko nani ɗum ko kam ene yetto en so wonde hen andu ɗum noon so tawi woni wayi noon Allah kadi newnana en kadi dinaɓe men arɓe ɗo ɓe ganden ɓe kuntaka ganden addi ɗo ko Allah ene ɗo sakki jande yiide ceerno jiɗɗo ceerno isow aduna illa kara kono noon yo taw so ceerno haali aɗa watta so tawi ceerno haalaɗa watta ka garɗo Madina ko namɗude woɗɗude neɗɗo wata jaggo woɗɗude ceerno kono ko mbawno wiide ɗum tan onon sukaɓeɓe hannde ko onon woni yontande nde ko onon tan poti yeewede ko onon poti yeewede onon poti yewtede onon poti kadi mana yewtude sabu hannde kala goɗɗo jeeɗo aduna heeƴi resi debbo ko Madina Madina naɓe jogui ko nuru ceerno debbo noon so rewi Allah tan yokat so jooɗi tan goɗɗo yiya kono en yima kadi nde tiniɗa kadi tuddiɗa tuuriɗa kono so tawi woni ka beeɗo goɗɗo kedi fa ko susatama yiɗama andama wata won kadi ka humambine kada suuraka mbiya goɗɗo yo yiɗi ɗum wawata wonde la budda kadi so tawi ala gandal yotaɗo suuri sabu ñamde so hippaka haala jiɗɗo sowona taw ko mayɗo heede ɗum noon bandiraɓe mbasa junnade haala he eɗen jetta Allah naɓɗo leegal hannde sa yi ngal mayiɗani ko barke Allah e barke ceerno kono noon 89 sa darimata dow goɗɗo on ɗon pellata kulle hannde ngal woni kiloji tati Allah aɗani ɗum ko barke ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ittude an wonitiɓe radio mbaɗe baw ɗiɗo wat kon kadi mbaɗowo laato ɗi wonde kisan jame cellal ha rendinen ɗo kadi kadi o rendini koye woto sif eɗen jettamo e dendagal jettode taw koye jettode jettude Allah ha yetti Allah to yettan Allah ɗum yettanen toon Allah woni en jetti Allah jettude Allah ha yetti Allah yettan Allah fof en yettani en toon Allah walla ñalɓe jomiraji joom mbaɗe bawɗo to gueɗe yettan ɗum mo yettode te mbawi yettade yettudemo toon o yettanen toon hoore makko ko yettuno hoore makko gilan ko yettade yettude toon en juule nelaɗo makko ko jaminata e juulade konto annabaji konto ɗumnal winde tagal wi en jetta dinaɓe men sa ɗum ɓeygol men oɗo aduna en jetti kadi sernaɓe men en ndendi en diina eɗen jetta kadi sabu juɗɗi fof o sababu o ceerno misirkiraji dina mo seydan fahamad dini ɓe mbiyatnomo yettani Allah yettata sababu ɗum noon en jettimo kanko woni sabu juɗɗi fof en gona junnotoɓe e haala feewi ko eɗen jetta bandiraɓe tan gardugol boom janggo fof e kuuɓal e gardugol ceerno Tidiane Kase bandiraɓe fof e duɗɗe fof kadi gari ɗo e keewal kono kadi e peewal kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama kono kadi eɗen jetta kadi sehi men ɓiɗo men koto e hattanteɓe ni waddade e golle men balɗe nde won noon jay Seydou Amadou wi so tawi mo leeliɓe luuli no mayɓe leeliɓe guenaɗe won dadiɓe dariɓe juulade ɗum noon en jetti wayno Djiby Ba e Mamadou Demba Diallo noɓe kayni duɗal gaynako sappo ɓiɗo ndu yowata en arde ina daña duuɓi 4 nder Madina Gounass legal mi sifaw ɗum ɗo fof ko tuggude nden faade ɗo Djiby ɗum juɗɗi yoɓana ngal ɗo duɗal ndeke ɗum ɗo natti wonde ha ñalgo cacca gonɗum sabu duuɓi 4 kam wona balɗe 4 ko yeritare mawde ko pellital mawgal no feewi eɗen mbiya tan Allah sehlen duwaɗi ñaago jomiraji joom mbaɗe bawɗe nde Allah hebbini hono mabɓe e hinode wayi no Allah jawdi jaye ko wayno Abdoulaye Wollen sabu eɗen gandi ceerno togat gila o suwa jogade kono kam en jiino kam yidde makko e pellital makko jingande ɗo nde won noon kala nde neɗɗo wiini yiɗi hunde alay saago ko ma neɗɗo yiɗi hoore mum fasno ngengol mum yiɗi enɗam mum ƴiƴam mum ɓiɓɓe leñol mum e jibinande artude dunde mum nde wawi yummade bani adama taguide to ɗum hono makko
so tawi o yiɗa hoore makko o annda ni ko woni ko o wawata yidde hoore makko so yiɗani hoore makko o wawata yidde hay hunde ɗum noon eɗen gandi ceerno togare gila puɗɗoɗen makko saabu no kewɗen wiide ni gila nde fayde woni haade nde enen makko jaayi ha to woni to gonti hande mbi yalla seni ɗo yettina pandani suka fergui hebbino hono mabɓe e leñol he jarama kadi minimen Mamadou Demba Diallo nanɗo kamɓe en Ama Saydou en Diallo Alassane Saydou en kanko rokki duɗal gaynako galle yo dokkal galle jeeyi yo duɗal Pulaar maahi hen ɗum noon homo haali yettede jarede kanko Alassane Saydou kadi bandiraɓe hewɓe ko wayno mawni men Hammadou Guelaji en Ousmane Abdoulaye Kawel en Mansour Déme en mbaɗi hen ngaluji mumen duɗal gaynako mahama hande darima ha woni ko hande duɗal gaynako hen janggata ɗum noon ko teddidir ɗum bandiraɓe foof kadi eɗen jettaɓe kamɓe kadi ittuɓe ngaluji mumen kadi ɓayi hen ɓe eɗen mbiya kadi yo Allah newnu ko heddi ko foof waɗan noon ɗuɗi keddiɗi foof yo Allah nawru kadi golle ɗe yeeso nurɗina gandal ngal rokka en kadi gandal taw ko naftowal aduna e lakara foof saabu ɓurana ni ko haala Allah haka kala neɗɗo aka walla aka safra kala neɗɗo ha sella saabu ɗemgal jamtotogal ɓurani Allah tawi tan jamtortoɗo o jamtorto ko Allah ala saabu ɓerde nde waɗa kulol Allah terɗe ɗe golla jamiroje Allah o wonta neɗɗo Allah so tawi noon o janggoto ko ɓurana haala Allah o fayintaki hen Allah o jamtoraki Allah o hulta Allah ɗum Allah saabu ala haaju so wona ko anniya ko e ko neɗɗo ha waɗiri hen foof waɗira saabu Allah ɗum noon ɗo bandiraɓe foof jarama en garde ñalawma ha ɗo foti haalede koni jonde nde juuti bandiraɓe kadi ne jaafo mawɓene hen foof waktu o kadi ɓadima ɗum noon yallah rokku en tan wattude ndimo wuuri Allah jarama on jarama